kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonnuɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jatanen koye dendi Amatouré. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hira mon hande ko ñalawma talata ko 12 lewru mai hitande ujunnaji 2026 habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Habaruji men guidoɗen ko toon to États-Unis toon to Sénat hande ñalli toon ko pododiral walla namdi kanko défense leydi ndi Peter Hegseth e kanko chef d'état-major mo ɗaɓɓude budget ko fate en défense leydi ndi kono ne wayno ko républicain ji ɓuuri tampindeɓe surtout ene kanko sénateur jeyaɗo toon to Kentucky yon biyeteɗo Mitch McConnell kanko de mo jeeya ardiɓe o en oɗo gomu toppiriɗo ko fate en défense suudu saɗiyankoɓe e nder ko haali wi wonde ko en wayno ko plan kamɓe administration ɓe jogui oɗo wona hunde wallore e kadi ne wayno ko kamɓe administration ummindeɓe guerre eɓe celli waddude hen yimɓe wallodirannoɓe ko ɓuuri ɗum ɗo ko hunde addude caɗele ɗo yeeso kanko Mitch McConnell no haali wi programme administration ɓe jogui oɗo sadio masude kala défense systéme États-Unis jogini ɓe mbiyata ɗum golden dome ko fate kuure muɗum e walla kadi même masude avion ngaji bombardier ji biyeteɗo F-35 walla kadi fewnude drone aji ɗo e leydi ɗum ɗo fof ko programme uji ɗi ganduɗa en foti wa miccede hade mum addede ene wayno ɗiɗo programme uji o haala ɗi henna ko hunde kene abbo e multimilliard uji ɗiɗi démocrate ene républicain o continue hande e yeddodirde e kanko Peter Hegseth wonde Donald Trump oɗo guerre mo umini ko hunde nde ganduɗa ay fotani wonde e surtout kanko kadi jeyaɗo toon to Alaska hono Mikowski e nder konngol ɗo haali wi wonde ko en wayno ko hawni hen kanko Donald Trump o haali no wino wonde ko en wayno ko fitinaji natti toon to Moyen-Orient ko noon yiyama wonde ko porte avion ngaji nen continue wonde toon kene wonno ujunnaji militaire anana toon to Moyen-Orient ɗum ɗo fof ko hunde lutodirde e kanko Donald Trump ko haala ko wonde fof en wayno waɓe continue arde toon to congrès ƴewde kadi wawde défendude budget mabɓe mo kanko Peter Hegseth mo haali oɗo sa joni ko namdi budget o ko kene ma aboy kene wona temedere milliard de dollars ɗum ɗo fof e wiide makko kanko Peter Hegseth ko wawde fewnide won kaɓirɗo won wawde kadi wadde gueɗe kese ɗe ganduɗa ene wawi défendude Amérique e ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa so waɗama hawnaki américain ji fof ma parno ɗum ɗon ɗo e fi wiide makko kanko Peter Hegseth hande habaruji meɗen toon to États-Unis tungnade kadi ko anda hono kamɓe département justice o ɓe goni koye ƴewde ɓe gankitiri hono kanko biyete docteur Fauci noon ko kañum wadduno institut national pour ñawuji daɓuji ɗum ɗon koye laamu makko kanko Donald Trump wonno en wayni ko kanko docteur Fauci kadi ko yiyanomo nden e nder laamu makko kanko Donald Trump wonde ko Fauci kañum horum nden sali won gueɗe won surtout nde kanko Donald Trump e administration makko nden ndeɓe continue yeddude ko fate covid département justice leydi ndi wonde ko wiide wonde ko kanko docteur Fauci kala ko fate covid ko fenade e wen ko kanko funti américain e kadi wonnani ɗum ene ko fate kalisaji ko fate covid surtout vaccination ngaji ko wonde fof ɓe continue uddide oɗon dossier haysinde oɗo sa joni mutation en wayno ko kanko docteur Fauci tawde waɗi dumuno oɗo sa joni kene ɓuuri duuɓi joyyi aw fotani artirede kono e wayno kamɓe département justice eɓen continue ƴewde oɗo sa joni holno ɓe pawiri makko toñengueji ɗum noon vidéo ɗum ɗo fof kadi sifaji jantuɗe e kanko Donald Trump yimɓe ɓe ganduɗa mennoɓe dartademo walla yimɓe critique ɗo ko ɓen woni ko département justice mo huccinta hande habaruji men toon to États-Unis tumnade kadi ko mi toon to Virginia hono kanko attorney general ɗum noon ko gardiɗo justice toon to état de Virginia ene wayno waɗi ɗaɓɓade hanki faade toon to cour suprême mo États-Unis ɗum ɗon fof kadi ko ñagade wonde ko kamɓe cour suprême mo États-Unis yimɓeɓe callo ñawore waɗande toon taw ko cour suprême mo Virginia waɗi ɗum an ɗum noon on cour suprême mo Virginia kañum horumde sali wi wonde ko woteji bannoɗe toon ma won jonte ɗiɗi joni ɗiɗon woteji kadi ko yimɓe Virginia naɓe ene wayno dokkuno kamɓe démocrate en pour wi en majorité yimɓe jonɗe nayyi ɗum ɗo noon e wayno ko kanko attorney general o wi wonde ɗum ɗo ko peeje démocratique baɗaɗe e kadi ko yimɓe Virginia naɓe ko kañumen goni ko hoɗɓe toon ko kañumen jogui droit wodde kañumen gooti donc ala poursuite ɗumen e wiide cour suprême mo Virginia wonde ko ɗum ɗo yaɓɓi kuuɗe ɗum ɗo fof ko hunde nde wona gonga kamɓe noon démocrate wonɓe toon oɗo sa joni ɓeɗen ƴeewa peeje wata lumtinde yimɓe ñawoɓe wonɓe toon e cour suprême mo Virginia beele en ndeɗo ñawore ne en firte ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa kanko gouverneur mo Virginia démocrate biyeteɗo Abigail Spanberger ko hunde nde yiiɗa haalum haale ko wawi wonde fof pelo waɗama hanki ɗon kanko attorney general toon to Virginia waɗi ɗum hande toon to Washington tungnade kadi ko ummi toon to FBI hono département justice o ƴefti goomum ganduɗa enquêteur ko fate makko kanko John Brennan noon ko kañum wonno mawɗo CIA e kadi ne wayno ko kañum hooruma enquêtino kala ko fate en gueɗe ɗe ganduɗa en kanko Donald Trump o takkanoma e hitande ujunnaji 2016 wonde ko jokkodiri e Russie naɓe ɗum ɗo kadi ko hunde kanko administration makko ne wayno golɗo woni lawol ɗiɗi bol wiya wonde ko kanko John Brennan il faut ko ɓe enquêtamo il faut kadi ɓe o soke babu ne wiide mabɓe kadi ko John Brennan en wayno ko enquête
bada do fu pour takkude dum ko fate gede Russie dum do fu ko hunde fanade ko way wonde fu wayno ko kambe FBI e ben ankita officier ji ligodino e makko kanko John Brennan dum non ko yimbe ligotonobe e CIA yewde mbele en jita e makko fanade kanko John Brennan non ko kanyum horu mum sifti non kadi ko kanyum wonno gardido intelligence national dum non ko CIA ne jaya kanko Donald Trump ko pawdo e mudum tonya ngeji wi ko ala sago nyaawe habruji men international hono kanko jenno e lundu tonto Venezuela hono kanko biyetedo Machado en wayno e nder kongude do haalde e jani en ko wi wonde kanko war mo jogi anni rutte tonto Venezuela so rutima ton kanko war mo kontinde haare nde wonani ton pour ko fate en election ngaji kesi mbade tonto Venezuela siftin ton ko kanko Machado ko kanko jogorno wonde lundido walla jogorno do wonde kanyum horum candidat kanko e gardinodo leydi Venezuela be mbaa fodindir kono wayno ko kanko Machado wi awa wonde candidat en wayno jeftina goddo biyetedo Delcy Rodriguez ko way wonde fo en wayno odo sa jono mon continue wonde États-Unis gilende kanko gardinodo Venezuela honde wita ton addado e American wayno ko kanko Machado hebbini no haaluji widi wonde ko ala sago woteji mbade ko boyan ko non wayno ko ciagal mudum kanko war makko bernde makko boni hen no fewi ciagal nde tini wonde ko Donald Trump kanyu woru mo odo sa jono en jokkondire e gardido ton to Venezuela debbo gondo ton pour tawde beedon jabi wonde American ji wallu dum ko fate petrol gondo ton Venezuela ko way wonde fo e nder kongudi di jefti hande kanko Machado habruji men États-Unis hande hono kanko president Donald Trump gardido e États-Unis woni ko lawol makko fate ton to Chine non damina ko maw jodde hono gardido leydi Chine hono kanko Xi Jinping kadi en wani ko jonde mabbe kal gede kewde hen jayan haare wonde odo sa joni hakkunde kambe États-Unis kambe Iran amma be kal hen kadi gede de ganduda en ko fate commerce gondo hakkunde kambe Chine kambe États-Unis dedo gede de ganduda de jarani yeso surtout e deuxième makko manda kanko Donald Trump mabbe kal hen kadi ko fate en security leydi security aduno surtout ko fate en intelligence artificial dum non ko hunde de ganduda kambe American e be ngoyto wonde ko chinois ni kutoro dum non fe nadde gede American ko wonde fo kanko Donald Trump mo yawade hohobe jeebe la moko e kadi ko yimbe wajirobe dum non en wayni ko haysindo ndamina wonde mo joddo e Xi Jinping ndamina ko wonde ko kanko wari makko kanko Donald Trump mo wadde négocier ha ko fate en jamde dagne ko dum wadi odo sa joni kambe jereji di fof surtout jereji toppiti ko fate kubom nen continue beydude prix jumen daminade wonde ko wala ala nandiral jogorgal dagnede jillu makko kanko Donald Trump ton to Chine habruji men international hande tungnade kadi ko winda ton to journaliste kewde hono kambe leydi Iran en woni ko ciagalde kanko Donald Trump nde o salli proposition ngaji Iran wadi nyande dimanche nde dum non didon proposition ngaji e tungnade hande ko winda journaliste kewdi ko ni woni sappoynayi tobbe nen hen to dedon tobbe kadi ko den Iran wi ala sago kanyu wawata artude kaldigal hakkunde États-Unis so tawi kambe États-Unis be jabande don tobbe ko wonde fo en wayno odo sajun Iran wi wonde dum non hankadi en wayno ko kala ko fate odo gel wala ko fate relation ngaji hakkunde mudum e États-Unis artata hen donc en wayno ko kummade kongol gumigol ton kambe ardibe leydi Iran be wonde ko ala fo ko buri dum do ala fo ko hunde wawde wawde wadede illa jabde droit agibi leydi Iran a respecte dum non o donc en wayno ko dum non kadi ko dum woni ko be mbari tobbe sappo e nayi de be bindi ma ko fate proposition mabbe ko way wonde fo en wayno kanko toppiti fate kaldigal a ton jodini de ton leydi Iran hono kanko biret Mohamed Bagher kanko woni mawdo assemblée nationale o dum non en wayno ko odo sa joni so tank États-Unis rutek dum non en wayno ko ma États-Unis ma États-Unis wattu dasde koy dum ara anyaagobe ko woni fo do sadio hankadi be guddi kala ko woni kaldiga dum non en wayni ko dum woni ko anda donc sifti non tan ko nyande dimanche non kanko Donald Trump der ko windi page makko ex wi wonde ko proposition be kiwi umma ton to Pakistan o taw ko Iran neldi o dum proposition e widi makko dum ko hunde de wa jabe dum non haw nike kadi haw en damina kadi so tawi ton Chine haw nike ma Chine kadi wa kanyum horum tawde be jidi wonde Chine wona hakkunde mabbe kambe Iran yante e Pakistan haw nike ma Chine wa convaincre tem kanko Donald Trump donc ko buri waytade odo sa joni kanko Donald Trump ko widi wonde ko hono kambe Iran il faut ko be data jogade be kayisa walla be jejjiti kala programme nucléaire mo be jogino dum non kadi en wayno kadi ala saw kadi be kambe Iran kadi be mbaawa kadi oppude kala ko woni cirtol Hormuz Iran non cirtol Hormuz gol dum ne jaye tobbe sappoyne kanyum hodumde dabi wi wonde ko dum do ko jeey mudum dum do ko hurum mudum en foti respected e kadi en wayno ko kambe Iran continue dabbuta hande wonde ko America kala ko bonna ton to Iran guerre kambe États-Unis e Israël mo be gummini taw ko toñange wiide kambe Iran ala soko kala ko bonna ton be pewni e kadi kala jeey mo ganda en kambe Iran ko be jeey dum non ko gilay ko adi guerre e ha ko guerre ko sakiti ko dum non il faut ko dum do fu artire mabbe kambe Iran kadi sanction ngaji États-Unis continue toujours no wada mabbe di taw programme nucléaire mo halato wawa wadde dum justifier wada hen ala sago di don sanction ngaji nat ko wonde fo en wayno wodo sa joni kadi dum ne continue dudi kadi jibru mo wonde wonande yewe pétrole surtout en tawde cirtol Hormuz gol en wayno botoji puddima yaade
seeɗa kono na wala fotani wayano foti wadni tonto Sénégal hono kanko Fargom gartuɗo tonto nokku muɗum nokku mo laamin tonto Agnam en wayino ko e nder konngudi kadi teskira ɗiɗi o haali o wi wonde ko caggal nde woni kaso duuɓi sappo nde woni kaso ko lebbi sappo nayyi en wayno ko konngudi ɗi ɓuuri haalde oɗo saha joni ko ñagade yimɓe sernaɓe walla yimɓe ardiɓe diniyankoɓe walla yimɓe kadi gendiyankoɓe walla Sénégal naɓe fof yo ndumon hono Macky Sall e kadi yonen pour Macky Sall beele ene wawa hebde jonde ɗe ɗaɓɓata oɗo saha joni jonde nde ɗaɓɓata pour lomtade Antonio Guterres tonto wonde secrétaire général des Nations Unies ko wawi wonde fof kanko Farba Ngom kadi o haali o wi wonde ko e nder konngudi ɗi o haali kadi ɗum noon kadi yimɓe hewɓe gaari jaɓade mo wi wonde komo continue hande kadi o siftinde wonde ko kanko omo continue hande nanggodirde e Macky Sall omo continue hande kadi wonde neɗɗo jeeyaɗo e APR ɗum ɗo fof noon ko siftinde no kanko Farba Ngom o arti toon tan Agnam o rewi kono o rewi guure kewɗe tuggi tan Dakar hay tan ma Agnam kadi ko guure ɗe ganduɗa ɗum wuuro ɗo rewi fof il faut ko daro par ce que yimɓe fof ne jaɓɓomo hay président mo laamiɗo joni o walla meɗɗo laamade hay Macky Sall meeɗa ko teskira meeɗa jaɓɓorede noon hande toon to Sénégal en wayno ko tungnade hande ko miri toon to Sénéweɓe hono kamɓe jaaɓe coalition Diomaye pour président et surtout kadi gaddugol makko kanko Mimi Touré en wayno ɗo sa joni ɓe changi groupe WhatsApp moɓe joguino en natti wiyede Diomaye pour président joni wiyete ko CDP ɗum noon ko conseil des leaders national tungnade hande journal uji kewɗi ko kalɓe mbi wonde ko oɗo décision waɗa ñande oɗo décision jaltuɗo hande tunal hande journal e écoji ko haali e émission muɗum ñande sappo e ɗiɗi ɓe mbi wonde ko kanko en wayno ko inde nde wonnode aɗande supprime itam ɗum noon kadi ko pour itam e ɗum noon kadi ko sur proposition makko kanko superviseur général coalition hono Aminata Touré ko ay woni fof andaka oɗo sadio holko sababu kono noon en wayno ko oɗo groupe WhatsApp ne waɗi ken wona 100 yimɓe jeena e wiide journal o hande ne waɗi yimɓe hewɓe kadi sipportuɓe Diomaye pour président walla ko mbiyata CDP kono hay sinno kañumen koyemen kalani ɗumen ko wawi wonde fof oɗo groupe créé ɗum Diomaye pour président en continue addude ceergal walla mette hakkude mabɓe kamɓe Pastef e kanko Diomaye walla yimɓe Pastef ni e yimɓe fuɗɗiɓe yaltude Pastef ene naate makko kanko en naate oɗo groupe biyeteɗo coalition pour Diomaye oɗo coalition Diomaye pour président hande kabaruji men international tonto Kenya jonde wonde toon tonto Kenya e ɗum noon kay gaddugol kanko président mo Kenya hono kanko William Ruto e ɗum noon kadi taw kadi en wayno ko ene abbimo toon hono gaddiɗo leydi France hono kanko Emmanuel Macron en waɗi ko ngal ɗo potital wayli oɗo saha joni jokkodiral gonɗogal hakkude France e leyɗele ɗe ganduɗa en taw ko France colonise no ɗum tawde ko kamɓe Kenya wona leydi gonɗo e jimani France ko wonde fof en woni ko kanko président Emmanuel Macron ene abbimo toon walla ne foti e makko toon kene abbo capantato neɗɗo taw ko yimɓe ardiɓe leyɗele toon d'Afrique eɓe gardi kadi yimɓe kene wona hakkude ujunere temedde e ujunaji ɗiɗi neɗɗo taw ko français ji walla africain ji taw ko yimɓe joguiɓe business aji walla ko yimɓe joguiɓe kalisaji ɓeɗo fof kadi ɓuuri hen hewde kadi ko yimɓe kadi jeeyaɓe jeunesse walla ko yimɓe artiste uji walla ko yimɓe toppiri ko fati ceftal ɓalli ko wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde hollude wonde oɗo saha joni hawnaki kamɓe France ɓe gon koye waylude jokkodiral ɓe joguino e leyɗele Afrique ɗum noon kadi ko ngol konngol hono kanko maître Aissata Tall Sall ko ɗum kadi o haali wonde ko tawde oɗo saha joni toon to sommet franco Afrique ene wayno jooɗi ko toon to Kenya ɗum ɗon kadi firti wonde ko hawnaki jokkodiral ngal so tawi wawi continde hakkude France e leyɗele Afrique ma waylo no wano adani ni wontat ko jokkodiral nafoore taw goto fof ne yiihe hen haqqe muɗum taw kadi ala ɓurdu goɗɗon hande kabaruji men international toon to Bakel ande goto ɓandum yitama toon e Mayel Sénégal ɗum noon kadi ene wayno ko banggue Mauritanie o donc ɓanduma ko kanko biyeteɗo Issa Traoré janoɗo toon to Mayo Sénégal ene looto ñande dimanche nde ɗum noon ko toon to nokku biyeteɗo Green Palais ene wayno ko caggal muɗum wiya yo lima ene wayno ko ɓandudu yitama hande toon to tufde Mayo Sénégal toon to banggue Mauritanie ɗum kadi ko APS haali ɗum tugnade kanko biyeteɗo Milto Traoré ko miñum cankiɗo ene wayno ɓe mbi wonde ko hande min jiiti ɓandu makko kanko Issa Traoré donc yolino ko ñande dimanche kikiɗe ɗum noon ko ene wayno ko hande subaka yita tugnade hande habaruji gumiri toon ene wayno ko kanko jooliɗo o yarano ko juuɓi 50 donc yooli ko toon to Bakel et puis wandu kadi yitama hande tawa maayi kabaruji coftal ɓalli e radio Jowol Sare e dande musidɗo moon Tidiane Niang en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare to mbawi wonde fof gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie Super D1 24e journée kiiɗe hande to Sar Sekha Boydi Nakshot King kañum heeɓi polgue yesso Kippu FC Samal taw ko loginayi logui tati kiiɗe hanki hono Kippu Inter mo Nakshot sami deuxième division caggal défaite mabɓe yesso Kippu Nakshot mo académie taw ko logui ɗiɗi ndiga Inter mo Nakshot ma tawtu Kippu Liksar ndeɗo hitande ɗiɗo équipe aji ɗiɗi gummima première division gam jippade deuxième division ko Kippu Inter mo
Nouakchott équipe Liksar anda coupe président hitandu junnaji de nogas joyi jogor fettude ko nyalawma sappo joyi ndudo lewru gonden sanga waktuji sappo jeedidi non 17h GMT eden gandi odo final coupe président rapportamo laabi kewdi fixama ko fate final o jogor fettude ko sappo joyi ndudo lewru gonden hakkunde équipe AS Gendarmerie équipe AS Douane. Président Real Madrid Perez nyalom hande o wadi conférence de presse o arti ko fate cadele guurade Real Madrid o liti maw heddo gardingu kipu Real Madrid ko fate championnat mo leydi France potal playoff nyalom hande kipu Rodez kanyum hebi polge yeso kipu restart taw ko loggitate loggididi ko siftinde bandirabe kipu Rodez kanyum jogor hiwdirde barrage garowo hakkunde mabbe kipu Saint-Étienne gam montude première division championnat mo leydi France. Jagorgal toptingal fate cofsal balle mo leydi Sénégal o holliti hono leydi Sénégal ma dépose candidature mum pour yubbinde Coupe d'Afrique hitandu junnaji de capantati didi. Militaire malien bitedo Mamadou Sangaré nowi prix marque Vivian Foye hitandu junnaji de no gasi jegom bitedo Mamadou Sangaré hebi tobbe temetete sappoitati tobbere yeso hono militaire leydi Sénégal bitedo Lamine Camara hebi ko 94 points. Défenseur olympique de Lyon international sénégalais Moussa Niakate hebi ko 84 points. Petite championnat mo leydi Espagne ki hiide hande Atlético Madrid kanyum yehe nder terre Osasuna fidum logidide logol gotol kippu Betis Séville kanyum samti kippu LC logidide logol gotol Celta Vigo kanyum jabino kippu Levante ko Levante wa hebde polgu logitete logidide nyalomo jango championnat mo leydi France Ligue 1 Lens ma jabbo kippu Paris Saint-Germain to woni 19h GMT 17h GMT Brest ma jabbo kippu Strasbourg. Championnat mo leydi Angleterre nyalawmo jango Manchester City ma hiwndiri kippu Crystal Palace. Championnat mo leydi Espagne potite nyalawmo jango so woni 17h GMT kippu Villarreal ma hiwndiri kippu FC Sevilla 19h30 GMT Deportivo Alaves ma jabbo kippu FC Barcelone. Kabruji men cofsal balli ko do kayde en calmini hettiyankoɓe halirde radio Sare to mbawi wonde fof musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Sare ko ɗo tongi meftane men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗanten jaam.